إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله جل وعلا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام إنما نيتاكم المثل صفة تندنور الحياة الدنيا غيرم دنيا كماء مثل بئيا أنزلناه من تومد من السماء دغدود فاختلط به جلد سبب إيانكو نبات الأرض فنغو لسدي واستبك بعضه ببعض يوغا ما جلد ربا يوغا مما يأكل الناس يبغي كويب نعمتا من البر يبغي الكمار والسعير سعير وغيرها يتنمود en jangino ɗon abinta daga ko laati gabbe ko laati ɓendanɗoje ko laati ko yimɓe ñamata fuu a yiya ha iyende goto toɓi goo ɗon allah teniɗo waɗata kadi jonta kam leddi goto funni kuuje goo nden sababu ko yimɓe ñamata goo wonata her majum kanjum nde tafsir o jalaluddin rahimahullah o waddanima seeɗa o wi ha ko yimɓe ñamata man ɗo minal burri ɓe alkamari wa sahiru e sahiruli o gayrihima e tanamuɗum ɗo a andi ko lutti ko yimɓe ñamata ɗuɗɗum a naada ko lutti man fuu ha ɗon kadi ɗum laatake ɗum fuu majum nde sababu to ɗo iyende go allah seni ɗo to tomni iyende go hecciɗini lesdi nden ɗon ko ɗum lutta fuɗgo nden wala an'amu e nemoraɗi ko nemoraɗi ñamata nemoraɗi bo bahimatul an'amu ɗum nayi geeroɗi nayi ɓe baali ɓe beyi ɗo ɓe wiyata bahimatul an'ami ɗiɗo dabbaji ɗi yimɓe durata ɗum nden nafitorat be maji hakkuɓe goɗɗe kirsaɗi ñama bo goɗɗi bo ɗon ha nder ko woni nder ladde kanji bo fayinta ɗum ko allah bini ɗo dagnani yimɓe ñama bani yimɓe ɗo gondi ɓe dabbaji bo goɗɗi feere ha nder ci'e muɗum ha nder gure mum amma allah dagnana yimɓe ñamgol bana bamɗe bana alfadarije ko nandi iri muɗum non ɗon ha nder ladde bo ko nandi iri majum to allah seni ɗo dagnani yimɓe woodi ko nandi ɓe geeɗoba woodi ko nandi ɓe nayi woni ha ladde ɗo allah seni ɗo dagnani yimɓe ñamgo goɗɗum feere bo ɗon nder ladde man nandi ɓe bamɗe amma allah seni ɗo dagnani yimɓe ñamgo a yi allah seni ɗo kanko tagi kanko on jam hikima kanko andi ko dagnanta yimɓe ɓe ko harminanta yimɓe wala an'amu nemoraɗi ko ñamata kanji bo ɗon ɗo fuu leddi ɗo fuɗni min alkala koye durɗude hatta ija akhdatil ardu juhrufaha
hande leddi hooyi pawne muɗum bajatu ha garol mumin annabati ɗo e kulle jotta to a yehi ha ladde a tawa ladde man yoori haakoji ɗeɗɗe goo joori ndiyam famɗiti a yiya ladde goo nde ɗo fulɓi nde ɗo oldi a yiya ɗon ɗo wala pawne ha ladde man sam leddi goo wala pawne wala garol hel muɗum amma yaake kuje goo to fuɗi leddi goo ndi pawni o zayyanat ndi fawniri bizahri ɓe pille leɗɗe goo nde yaake nde ɗe mbeliti ɗe waɗi pinni goo leɗɗe fuu a yiya ɗo wooɗi pille goo noone feere feere wa asluhu o wiha wa zayyanat ɗo asli muɗum ta zayyanat urgimati ta'u zayan ubdilati ta'u te waynitama wartirama zayan jayra wa urgiman fi zayi nden gunna her jayra wa dhanna ahluha annahum qadiruna alayha wakkati leddi goo kumni kuje fu wooɗi leddi goo aɗa laara ɗum ɗo fottane sey yimɓe lesdi man gikki wayɓe mbawande o man mutamakkinuna ɓe kemñinoɓe min tahsili simari ha ibgo e gasnuki ɓendanɗo jeɓaɗi ɓe tammi yo hunde goo ɗum koyɗum tomnugo yiyende waɗa leddi goo funna kuje goo ha wadda ɓendanɗoje goo ɗe ngara ɗo ɓe yiiɓa ɗum koyɗum banni goni ata ha amruna seefi amin warani leddi goo gada una kiita amin aw adabuna ko yangada amin warani leddi goo dabbude weeti kadi daylan jemma aw naharan ko ñalowma fa jaalnaha min mbaɗi ɗum ay zar'aha awre waɗino ha lesdi goo hasidande sodande kalmasuudi bil manajili bat sodira ɗum ɓe bafɗi goɗɗum feere ɗum on taƴata taƴi taƴi goɗɗum feere bo ɗum on sodata sodi sodi on soppa ɗum goɗɗum feere bo ɗum on teɓata ba ɓiɓɓe leɗɗe goɗɗum feere bo on irta ha nder lesdi ba daweji e ko nandi e mum a yiya to dabbude husiti ɗo ko moye fuu andi no ko aawi yaake man oɗo yaawa law law ha o heɓa o witta kuje goo o heɓa o ƴamna her ɗon to ɗon goo laatake ka andam tagna bil amsi baɗum laataki no keeña ka ando o wimo ɗokkoto hoynagol ay ka annaha anumma kuje goo lam takun ɗe laataki no takun lam tagna takun ɗe laataki no bil amsi keeña ko en limti en mbi wakkati seeto ɗo waɗi daga aawe yimɓe daga ko fuɗata ha ladde ɗum ko hecciɗi ɗum ɗo wooɗi goo hande yahu ha ladde man ha jaha daara kadi a tawa ladde goo nde olɗi nde furɗi kuje goo pat a tamma bana yaake ndungu waɗino ɗo ba kuje goo ɗe ngalano hande kam ɗum yoori kadalika nufassilu banni min banginta allah wi nubayyinul ayati banni min banginirta ayaje ndi gawmin yatafakkarun heedi yimɓe numanɓe to nini ɓe numi har ɗon ɓe ngiyan bawɗe allah seniiɗo ko woni her ɗon ɓe keftan kadi moƴƴere nde allah seniiɗo moƴƴi ɓe moƴƴe goo ɗe wala keerol yo haa ɗon ɗo kanjum o wi har ɗon man wal mana istawfat wastakmalat il ardu juhurufaha min annabati yaake to lesdi goo timmini fawne maaji ibgo e kundogo wa tamma suhuru ahliha biha seyo yimɓe lesdi goo timmiri be majum ngam deydey aawuɗo ɗo goo ko to aawi o heɓi ƴamde maako ɗo o sehran be majum ɗum butaali ɗum gawri ɗum ɗumena malla ɓiɓɓe leɗɗe o heɓi o teɓannona nde ɗum ɓendiɗona oɗo sewri be majum ha nder ɗon goo ɓeɗo sewri be seyo goo ni ataha amruna seefi amin warani ɗum tan a yiya leɗɗe goo yalaaru leɗɗe feere a tawa ɗe sonki a tawa goɗɗum feere bo ko haakoji muɗum ma saami a tawa goɗɗum feere ba ƴombe ɗe joori ɗe sankiti ɗe fuu nayi ñaayni ɗe fuu maaje ɗe timmi a yi hunde goo na bana keeña ɗum walano sam to allah seniɗo tindini ngeendam duniyaaru on bana ni wayi banni dey noon goɗɗo feere tindinini buudejo o wiyo moye buudejo ngiɗon haani riski bale kidimohi jotta ngiyaaki sonki a yi le kidimohi to kirimi kam nada aɗo yiya ɓiɓɓe goo ɗon ɓe micci ɗon kala jihaaji fuu ɓaawo ñalle seeɗa sonki to ni duniyaaru ndu wayi fuu maaru kayru fuu ndu timman neɓata sam ya duniya qallu min alqalili duniyaaru ndu kayru ɓuri famɗugo ni tafamarum fuu a yiya goɗɗo ɗo allah seniɗo waɗanamo jaynitare o ummino na wala ko marina baleddi jordigo nden jotta kam seeɗa seeɗa allah hokka mo jaynitare o durowona allah waɗa dabbaji godi barkiɗa ɗi ɗuuɗa o
o demo wona Allah waɗa ndemri maako go barkiɗa ɗuuɗa, o pilo wona Allah waɗa pilu maako go barkiɗa ɗuuɗa. kuuje ɗe a yiyata o marata kam alima ha a harba ɗo yaha an kam kuuje man ɗe ɗo ɓesda ni to a yi ɗe ɗo ɓesda, amma kanko kana oɗo usta on to o mawni o timmidini o fuɗɗina yewugo kadi ha warta jotta ka ko ndamo nda kuuje may ma ko tawi hutinirgo be maaje. Sakko ma to kuuje man timmi accimo, sakko ma kanko to o timmi to hutinirayno be maaje ha lawol Allah umri mo ni yo jotta kam yaake to ɗe timmiɗo dabbunde maako go waɗi kadi, malla bo yaake kanko on to o timmi o acci kuuje go yo ɗon man ɗo Allah seniɗo waɗi ɗum ɓanni o wi ɓanɗum laataki no keñano sam a yaake man ɗo kuuje go ɗe fuumaje ɗe ruwi ɗe timmi. kadhalika nufassilu l-ayati banin nubayinu min banginirta al-ayati ayaje li qawmin yatafakkarun heedi yimɓe numoɓe mo jooɗi to numi ngendam duniyaru kam o yiyan ko hayɗini her muɗum, to nini o numi ngendam duniyaru se o numa kuuɗe maako o rara oɗo tokki ɗowtanago Allah seniɗo na ko malla oɗo ɗowtani nafsu maako, oɗo tokki ko Allah seniɗo umri mona ko malla oɗo tokki ko nafsu maako yiɗi. wallahu yad'u ila dari salam, Allah kaɗo ƴewnira fa saare kisdam ay assalamati kisdam wa hiya aljanna, saare kisdam ɗo kayre woni aljanna. goɗɗo mo yahi hay ha aljanna kam yande mayina sa aljanna ka kisdam ka woɗɗotiri be muɗum. wallahu yad'u ila dari salami lamma dakara subhanahu wa ta'ala, ndeni Allah mo seli e ɓagare wodani o wolwi sifata duniya tindinore duniyaru wara ngaba fi zuhdi fiha, o sonni bo ha fiitindago acca duniyaru. goɗɗo feere wino yo waɗi hillani duniya fa wade wifti ɗum, ta jaɓu hillango duniyaru ha wade wifte kam. watta jannubi ɗi fiha, e woɗɗitirgo accina pille maaru. rangaba se Allah solni kadi fil akhirati wa naimiha, al-akhira be nema muɗum. haysu akhbara annahu bi azamatihi wa jalali wa kibriyai, ha nokku Allah seniɗo humpiti en ɓe mangu maako e teddugal maako e mawnitare maako. yad'u ila dari salami, kanko Allah oɗo ƴewnira ha saare kislam kayre woni aljanna. li annaha salimatun min al-afati wal kadarati, ngam aljanna ka en kam kisi ɗibgo e fitinaji, ɗibgo e budduɗi, ɗibgo e naqqisiɗɗi, huuɗe ko mettinta goɗɗo ɓerde fuu ɗum wala ayibeji ko ɗume aljanna ka hisi. mo nasti aljanna o hisi ɗiɗo ɗi fuu maji, o hisi jotta kam ayibeji, o hisi kuuje budduɗe ko mettinta hakkilo maako, ku gite maako yiyata o waña ɗum, ko nafsu maako nefata ɗum fuu majum o hisi ɗum wala. wa ma'anahu almutanazzahu an kulli nafsin, ɗum man ɗo laatake to yahi ɗum ɗo o hisi Allah seniɗo nde fen solni her man kama anna ma'ana salami salimu min kulli nafsin. assalamu kanko woni assalimu kisɗo min kulli nafsin, ɗibgo e kala aybe fuu. saare bo daru salami, saare kisɗam nde hisi ha kala naqqiski fuu, ha kala ko ustata to famɗiri fuu wala nande non nastuɗo nde bo. wa qila almuradu bisalami assalamatu min al-afati wa naqais, ko ngot feere wi muño be salam dar salami ɗo ɗum kanjum woni hisgo ɗiggo e aybeji e naqqasuyeji fuu. yo ɗo majum kadi tafsirowo meɗen yahri, kanjum o wi wallahu yad'u ila dari salami ay assalamati. Allah seniɗo ƴewnira ha saare kislam wa hiya aljannatu, kayre woni aljanna. biddu'ai ila l-imani, ɓe ƴewnoraako ha imanaku. ase mo ƴewnira her imanaku o jaɓi o nuɗɗini kam o tammi yahoygo ha saare salam kadi ɗo kayre woni aljanna. to nini o jaɓi o nuɗɗini ɗo ragare maako ton o tammi yaago e nder kam o wonan nder yimɓe kisoɓe kadi. yo saare nde Allah seniɗo waɗi nde taskini nde ngam jeyaɓe maako ɗowtaniɓe mo wona nder ton. ha o wiga hiya aljannatu, ɗon man ɗo o wiyata ɗo nda khususan haade de o wolwi ɗo kaza yuqalu fi baqi duriha, si aljanna fuu ɗo mari inde muɗum feere feere, amma to o wi aljanna ɗo darussalami ha ɗo o wi nden aljanna ɗo ɗo inde mawnde to ko huɓata kala ko wonno toon fuu. en mbino moɗiɓe arabiya
ɓe wi harfeere jiimi ɓe nunu to wari hawti ɗo hunde man ɗo wirni toon bana ha duniyaaru ɗo bana ha ngesa ɓe wiya aljannatu non noon ha ɓinngel gongel reedu ɓe wiya jinnatu aljaninu mbiyanmi nden ginnaji ɓe wiya jinnu noon aljanna kanka ka nema bo ngam wonugo leɗɗe ɓe ɓendanɗoje ɓe ƴiiɓaalo fuu ha ton ɗo wirni go to kanjum o wi o sappori noon o wima yasmudu jami aljinani jamiu ljannati wa hiya aljannatu ɗo ɗum woni her muɗum inde moɓande mobgal aljannaji fuu wali man khafa maqama rabbihi jannatan wodani mo huli darorde yeeso jawmum aljannaji ɗiɗi to e jannatul huldi non noon fayinta woodi ka wiyeteyo ɗo mooɓi aljannaji man ɗo la husus ɗum hertoraka woodi jannatul huldi wari ha nder qur'anu na jannatul mawa non jannatul firdausi non jannatu adinin ɗo pat a yiɗi inde aljannaji fa ajil asma'u kulluha tullagu ala musammayatiha kala inde ɗe fuu maaje ɗe ɗon jofte dow innira ɗum be maaje yullagu kullu ismin minha kala inde woore nder maaje fuu yoftete ala jami'i duriha dow mobgal ci'e aljanna bi sibbil ismi alal musamma ngam gonɗuɗi inde goo dow inna ɗum fi kullin ha kala majum ɗum fuu annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam o yeccino en to nini goɗɗo nangina ngarɗam mum ha timmini o wi ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh yuftahu lahu abwabu ljannati samaniya yakulu min ayyiha sha o maɓɓitane dammuɗe aljanna joweetati o nastira be ko ngale nder maaje o yiɗi ɗo ka o siwa julgo dey o nangina ngarɗam timmi on allah seniiɗo ɗo inde maako wari assalamu kanko allah seniiɗo ha nder inde tis'awa tis'un to a tawi ha nder maaje a tawan assalamu lmuminu lmuhayminu assalamu ɗo inde nder inde allah seniiɗo assalamu kanko on ɓisɗo kala ayiɓe ko irije toye fuu yo nden nden goɗɗo muslimu o bo wi al muslimu kisɗo kayum woni julɗo kayum bo to tokki laawol diina goo kisɗo ayiɓe ko iri ɗume sakko ma yande janngo kam non noon diina maako al islam kanka bo inde maaka kisndam inde maaka jam ɗum woni yimɓe lismoto diina goo ɗeɗe fodde bawɗe muɗum yo nden o dilla fayinta darussalam o nastoya ha darussalami kadi saare kisndam ɗum man annabijo sallllahu alayhi wa sallam wiino hadise on gonngol feere almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi mo laati juulɗo mo laati kisɗo kanko woni mo julɓe kisi ɗemgal maako e junngo maako kaɓden ma derɗiraaɓe julɓe kisa ɗemgal men ta en fewoɓe ta en fewnaɓe ta en ñooɓe ta en mbaadaɓe ta en kuɗaɓe ɓe ɗemgal ma junngo ngo en kaɓdaɓe kisa ngo ta balmira goɗɗo ɓe maako ta barda goɗɗo ɓe maako non noon tata wujjira goɗɗo ɓe maako tata huɗira goɗɗo ɓe maako tata wujjira goɗɗo ɓe maako o laati o yisidiɗo ɗi fuumaji o laati kanko woni julɗo almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi yo allah seniɗo waɗi o ɓeeɗo ɓe laatake ɗowtaniɓe allah ɗo allah seniɗo ɗo yownira ɓe ila dari salami nde allah seniɗo ɗo yownira ɓe wallahu yadu ila dari salami allah ɗo ƴownira ha saare kisnam kayne woni aljanna ilal imani fa nuɗɗinki imanako ɗum kañum soggata ɓi adamajo ha huwa kuuɗe hayru ɓi adamajo to imanako ɗon ha maako ngu umran mo ɓe huwugo kuuɗe dewe kadi yake nden haɗanmo bo huwugo kuuɗe kalluɗe wa isdada alladina amanu imana ɓen marɓe imanaku maɓɓe ɓesdiran ɓe huwugo kuuɗe boɗɗe acca kuuɗe kalluɗe yo ɓe imanaku famɗiri ɗum bo imanaku maɓɓe ustiran ɓe huwugo kuuɗe kalluɗe nden nden acca kuuɗe boɗɗe allah seniɗo waɗi oɗo ƴewnira ha saare nde ɓe imanaku huwa sababu lidukulil janna nuɗɗinki gonɗinki maako ɗon sababu nastugo aljanna wa en kana sahibuhu asiya ko jawm imanaku man laati geddo allah bo ragare man ka o nastotoɗo aljanna annabijo sallllahu alayhi wa sallam wolwino hadise on gonngol feere
nde o wolwi goo haa tindinoore man nden o wiyata on man wa in zana wa in sarak Abu Jarri ƴamata mo wiyata mo ko o wujji to o jeeni fof o nastan aljanna. Annabijo wi wa in zana wa in sarak haa lortunde tati o wi ala ragmi abi Jarri o wi ɗo irñaki inere Abu Jar ɗon man ɗo ɗuɓe modiɓɓe mbi to imanaku ɗon haa maako no famɗiri fof ko o wulama yite o ɗumata ragare man fu o ɗiɗan o nastoya aljanna. Kanjum waɗi hadisa on wari ragarejo wurtugo yiite nden nastoya aljanna goɗɗo on mo wurtata ɗo lada laddi faɓɓi ha yiite tampini ɗum to o wurti ɗo kanko on ragarejo wurtugo yiite ko luttika fu ɗumono kadi to o nasti aljanna bo timmi kanko on ragarejo nastugo aljanna. Imanaku ɗon ha maako on to imanaku ɗon kam no wayi fuu ragare man fu o nastoya aljanna. o maayi imanaku ɗon ha ɓernde muɗum ko bala gaɓɓel sera o nastoya aljanna. Amma dey imanaku to mawni ɗo haɗan goɗɗo huugo kuuɗe kalluɗe dolan mo bo ha huugo kuuɗe boɗɗe. Allah seniɗo ɗo ƴewnira ha nastoygo aljanna ɓe imanaku wa yahdi man yasau. Allah ɗo handamo o muuyi hidayatahu handuki ɗum. Allah seniɗo on woni handowo handa ha waɗana goɗɗo imanaku nder ɓernde jaɓa gonɗina ɗo kayum ko sey Allah seniɗo tan wawi ɗum wala goɗɗo feere wawi ɗum. nda to woodi mo wawanno ɗum annabijo Muhammad ko luuti Allah annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wawanno. a yi bappa maako nde wari maayugo o wiya kalimawol la ilaha illallah ha o hujjora ɓe maagol o hisna ɗum bappa go wawawi wigo kalimawol go ko waɗi ngam kanda ko Allah seniɗo handa mo kayum tan jeyi kanda muɗum. nden Allah seniɗo jippini aya innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. an Muhammadu a handatamo a muuyi handago ɗum amma se kaka Allah on handatamo muuyi mo yiɗi. wa yahdiya man yashau Allah ɗo handamo o muuyi hidayatahu handuki ɗum ila siratin mustaqimin faɗatal ɓoosingal ɗatal ɓoosingal ngale kangal woni dinil islami deyna islama. wa annahu istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa. Allah seniɗo wi wonɗo to ɓe ɓoosake no dow laawol dina islama da min jarnanno ɓe ndiyam peesiɗam ɗo toon a heɓata nguure ma no woɗira ha duniyaru a heɓa no a rewra Allah seniɗo. yo Allah seniɗo on ɗo muuya mo o muuyi handugo faɗatal ɓoosingal dinil islam. en ɗo janga bo kala darnde nde en juulata fu en jangi suratul fatiha ɗo a yiyay ɗo en gaɗata toon na ihdina sirata almustaqim jawmirawo amin handu min ɗatal ɓoosingal. non Allah ɗo handa ila siratin mustaqimin faɗatal ɓoosingal kangal woni dinil islami dina islam. lilladina ahsanu lhusna wa ziyada. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. قال الله جل وعلا للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. ha aya en jangi ragare aya ɗo wa yahdi man yashau ila siratin mustaqim. Allah ɗon hando mo o muuyi handago ɗum faɗatal ɓoosingal. yewwa to a jango o balaga woodi ko a faami a balaga seeɗa a wiya ɗo kana da Allah seniɗo wolwi amma na woodi ko faamete bo ko faamete ɗumejum nde wa yahdi man yashau kam na wa yudillu man yashau fayin nde oɗo handa mo o muuyi handago haɗatal ɓoosingal nden kam wa yudillu man yashau an oɗo majjina mo o yiɗi bo accina ɗatal man on bo no a waɗi fof tokkata laawol ɓoosingol go ɓoya bo nde Allah seniɗo waɗimo kanko bo o tokko laawol ɓoosingol go no a waɗi fu o tokkoto. iri majum na arande man waɗi ha iri majum na waɗi ha arandina islamana. Bilal ibn Rabah mo mari mo jagorɗo maako nanga mo fiya mo wadda tafare wallina dow maako wallina mo haka e gulɗe haaje mum ɗume ha o hufra ha o ƴewna inde e lawru maɓɓe o ƴewnata sam o wiya ahad fardum samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad.
koɓe waɗimo fof kalimawol ahad ɗo timmata ittata hunduko maako tan koɓe jangitiriimo fof. Umayya hoosa mo haɓɓa mo ɓe ɓoggol waɗa derkeeno ɗo dasa mo bana hunde fijirde ni ɓe wancina mo nder Makka. O wiya wa kayfa akhafu atfalan sigara fa abqa gayra dinillahi dina. Noy ɓe huddata bikkon pawaron kon o ha mi yerda ko ɗuuɗi diina Allah woni diina. Yo a yi torraji ko ɓe gaɗimo goo fuu nde Allah waɗanimo kanda ha maako o fasitayi o accay diina sam oɗo ɗuumi dow maaka. Tawa woɓɓe feere bo de ko ɓe ƴewnira ha diina ɓe gecca moƴƴere ko ɓe keɓata bana mawɓe bana Umayya mo marino moman ɗo ɓe ko nandi hili muɗum kamɓe bo na yi kandago ka waranaɓe nde ka waranaɓe ɓe silmaki accuma mo won nder diina on ɓe torrata ɗum. To nde Allah ɗo handa mo o muuyi handugo ɗum haɗatal ɓoosingal non oɗo selna oɗo majjina mo o muuyi majjingo ɗum bo acca ɗatal ɓoosingal goo. Kanko mari takle man kuno yiɗi fu o waɗata de dow hoddirore maako kiita maako muuño maako on taga ɗum fuu tagira ɗum tagama bo daga ɗum kiita ɓe hoddirore ɓe muuño fuu bo artitagego hunde man min be ma fuu ko hoddirini en ɗo ɗum ɗo woni dow noon enen ka en gara en tokko dow majum kanda bo kanko jeyi ɗum. To nden kam fadalalu wal huda biyadillah majjere be kanda fuu ha juuɗe Allah yuuɗi ayyahuma sa'a liman sa'a o hokkan majjere ko kanda ha mo o yiɗi be wakkati o yiɗi man ben no yiɗi bo o hokkirta ɗum kanjum ka wala la yusalu amma yafal Allah wi ƴamatake her ko o huwata ta mbiya an kam a jangi philosophie jotta kam to waɗi banni kam nde kanko on handata kanko on majjinta o to handi ɗum o bo o majjini ɗum kana o toñake ɗum abadan Allah natonno wama rabbuka bizallamin lil abid jawmirawo ma natoɓe o maccuɓe inna allaha la yaslimu miskala zarra Allah toñata ko bana yeru jarrayel ɗum muyoma ko on waɗani ko moye fuu ko woni dow amin be ma setorugo Allah seniɗo ndumen dow kanda ka ha en seddira ɓe duniyaru mayren dow kalimawol la ilaha illallah. Yo mo wala nder ɗo bo en toranan ɗum kanda kayen goto ɗo yeeɗi fodde bawɗe meɗen. lilladina ahsanu wodani ɓen boniriɓe bil imani ɓe nuɗɗinki alhusna boɗɗuman ɗume aljanna kañum woni aljanna. Yo ɓe woniri ɓe imanako walaw sahibahu junubun ko woodi gedde ɗe o huwino fuu banen mbi ko artigo to ni imanako ɗon no ngu famɗiri fuu ragare man kam o nasto aljanna. Fa usatul muminina lahumul husna wa ziyada yedduɓe nder mumini en wodani ɓe aljanna ɓe ɓesdari fuu goɗɗo numa Allah rena ɓesdari ndi ha nastugo aljanna bo wa in kana maratibu ahlil jannati mutafawita ko ngam laati darajaji yimɓe aljanna daɗotirɗi bo a andi fakadi yimɓe falaysa almunhamikuna fi taatillahi ka gayrihi ɓen on gonɓe nder ɗowtanaki Allah wakkatiji maɓɓe ko ɓe ɗo ɗowtani Allah ɓe nanday ba ɓen geddoɓe Allah yaake feere ɗowtano Allah yaake feere na yiɓe kawtay to kanjum kadi fakat ɓe sendiri lilladina ahsanu woɗani ɓen bonriniɓe ɓe imani ɓe imanaku alhusna aljannatu aljanna wa ziyada e ɓesdari hiya nazaru ilayhi ta'ala kanjum woni raaruki Allah ɓangiɗo kama fi hadisi muslimin banko woni ha hadisa ol muslimu hada qawlu jumhuri sahabati wa tabi'in ɗo on woni konngol gombiri sahaba en ɓe tabi'in koye ɓurna sahaba en ɓe ɓurna tabi'in koye sahabi woni moye mo fotti ɓe nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nuɗɗini mo mayri islamaku ko turtino wurti islam a lori lorti en maka fo kamɓe ɓurɗi daraja kadi nden wat tabi'ina tabi'in koyen tabi'inkejo bo kañum woni mo fotti ɓe sahabojo nden nuɗɗini annabijo sallallahu alayhi wa sallam mayri imanaku to kamɓe kaɓe mbi ɓesdari man ɓawo nastugo aljanna ɓesdari ndi ɓe keɓata ha aljanna ɗo ɗume ɓe wi kanjum woni raaruki Allah seniɗo hiya nazaru ilayhi ta'ala kanjum woni yiigo Allah seniɗo to ɗo ɗum konngol gotol ha konngudi tafsiroɓe hawa ziyada ɗo wa qila al muradu bi ziyadati ridwanullahi al akbar konngol wi muño ɓe ɓesdari man ɗo ɗum yerda Allah ɓurka mawnugo ha Allah seniɗo wiyata mi yerdi on mi metata tikkango on ha foroy kangol bo ɓe nanayi kalimawol belgol ko ɓuratagol wa qila mudaafatul hasanat konngol feere bo wi ɗum sowki kuuɗe boɗɗe
goɗɗo man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha mo huwi kuugal bongal gootal wodanimo 10 yeru maaga ha yaago temeɗɗe 7 yaago temeɗɗe 7 ha yaha cowi man wala mo andi limgal maaji sey Allah ceniiɗo mo imanaku mum ɓuri wooɗugo inniya muɗum ɓuri saahugo kayum kuuɗe muɗum ɓurata sowaneeki wa qila wiyama ziyadatu ghurfatun min al-lu'lu'ati al-wahida laha 4 abwabin konngol feere wi ziyada to ɓe nasti aljanna man ɓesdaari ɓe keɓata nder aljanna ɗo kanjum woni suudu ndu goɗɗo heɓata suudu man kayru ɗo be lu'lu'a wato lu'lu uuri on ñiɓiri suudu man kayru kan ndu wooru ndu woodi dammuɗe 4 to kayru ɗo bo wiyama ɗum kanjum wa qila wiyama alqawlul awwalu huwa alladi alayhi lmuawwal amma konngol arandewol ɗo dow mum on tuugaki woni ɗumejum yigo Allah seniɗo ha nder aljanna to kanjum on woni ɓi ziyada ɓesdaari man li anna nadara ilayhi taala yastaljimu jamia dhalik ngam yiigo Allah ɓangi ɗo lismitinan mofgal bolwa ɗum ɗo fu wa yadullu lahu ma wara nden ɗo handa her majum bo deyde ko wari ija dakala ahlul jannati aljanna so ni yimɓe aljanna nasti aljanna yaqulu llahu taala Allah ɓangiɗo wi'a turiduna shay'an azidukum woodi hunde nde on yiɗi mi ɓesdana on na fa yaquluna ɓe mbiya alam tubayyid wujuhana jawmirawo amin ara na geese amin na waɗi geese amin paɗɗo laaɓi annorana alam tudkhilna aljanna jawmirawo ɓela an ada min aljanna na anaadi min aljanna na watunajjina min annari a hisni min hiite bo ɗumejum jonta ɓesdaari kadi gaala o wi fa yaksibu lhijab sey jawmirawo humca wirgo wirgo woni hakkude yimɓe ɓe Allah yimɓe giyata Allah ɗo Allah seniɗo humca wirgo go annoraji Allah seniɗo jonta guito e men ɗo fota yiya iri majum nden yande man fota yiya Allah seniɗo nden yande man Allah itta ɗum warta dede ko yimɓe foti yiigo waɗana yimɓe gite muɗum go bo foti yiigo mo wama yutawna shay'an ahabba ilayhim min an-nazari ila rabbihim tabaraka wa ta'ala yimɓe aljanna hokkaka hunde nde ɓuri yiɗego her maɓɓe dinin tararuki jawmirawo maɓɓe momo e muɗum kuuɓi jiididiri mo barka heɓirte be inde muɗum zata fi riwaya o ɓesdi ha riwaya gorka feere summa tala hooti annabijo jangi lilladina ahsanu lhusna wa ziyada lilladina ahsanu woodi ɓen boniriɓe ɓe imanaku be loɗɗinki ɓe gonɗinki alhusna aljanna wa ziyada ɓe ɓesdaari wa alam anna annasa jami'an fil janna andu moggal yimɓe gonɓe nder aljanna fufu yaduruna ilayhi subhanahu wa taala ɓe ndaaran Allah mo seni e ɓagare woodani ɓe laaran mo nde ɓe giyatamo ɓeɗo hadiseji goɗɗi feere gaddi fi misli yawmil jumu'ati min al usbu bayande jum'are ha asawere fi misli o wima ha yeru yande jum'are ha asawere nanani yawmal akhir ñalomare ragarere kana waɗi ha aljanna wala nangue wala jemma to jotta ka ko hoddirte noon man yalomare nde yimɓe jahata ha faada Allah yimɓe jaha ko yimɓe jahi goo hendu henaɓe ɓawa ɗon garol maɓɓe ɓurta wooɗugo to ɓe lorti ɓe tawa rewɓe maɓɓe bo ɓurti wooɗugo wanni ɓe mbiya oɗon na on ɓurti wooɗugo naɓan ni on dillirnoɓe wiya wallahi onon fu on ɓurti wooɗugo haala jaggu ka timmi ko yimɓe huwananno Allah seeɗiɗo ka timmi to ñalomare jumare fu ɓe jaliran ha faada o mislu yawmil idi min assana be ko nandi no yande julde ha hitande ɗon fu kadi ko fahinta ɓe gi'o en Allah seniɗo wa hajihi hiya ziyadatul amadi jamia alil janna amma ɗo man ɗo ɗum ɓesɗaari humdi ha moggal yimɓe aljanna fufu amma woodi kertaɓe ha aljanna man naɓe ɓe ɓurtotiri daraja ɗo kam moggal yimɓe gonɓe nder aljanna fufu heɓat ɓesɗaari ndi kam walil hawasi maratibul mutafawita woodani yimɓe kertaɓe bo darajaji ɓurɗi ndirɗi andi annabo en nulaɓe ɗon ɗon annabo en ɓe nulaka ɗon ɗon walo en yimɓe saadi en woɓɓe feere kuuɓe kuuɗe hayru ɗuuɗɗe ko fanti ha islama ɓen manna andi ɓe fotata be woɓɓe feere ɓe huwino gedde nden nasti aljanna kam to fa minhum man yarahu fi kulli sabahin wa masa ɓe mbiɗon nder yimɓe aljanna giyanɓe Allah kala mbimbi e futuro fajiri ɓe kikiɗe fu
wa minhum man yarahu fi misli awqati salawati l-khams ɗon nder maɓɓe gi'oɓe allah ha ko nandi ban wakkatiji joyi ni wa minhum man la yujabu an ruyati abadan ɗon nder maɓɓe goɗɗo feere mo wirnatake sam kayam ka yiwan allah ko ndey to a yi yimɓe man ɓe sendiran ɓanɓe ɗe no ɓe sendirno ha ɗowtaje non ɓe tammi sendirgo bo yo nde laatake banni a senden ka gongol ko ɓuri sahago kam lilladina ahsanu lhusna wa ziyada wodani ɓen boniriɓe ɓe imanakuɓe ɓesdari man ɗo kayri woni hiya nazaru ilayhi ta'ala raruki allah ɓagiɗo ɗo ko ɓuri sahugo amma konguɗi man ɗiya boɗɗi fuumaji giyaɗi kadi ha konguɗi ɗuɗiɗi o waddi man amma konngol ngol o wi kangol woni tubdetegol dow magol kam darajaji yimɓe aljanna ɗo ɓurɗiɗiri fakar wala seko to ɓesdari man ɗo kanjum o wi nde nder konngol moji ɓe mbi kam ɗum yiigo allah seniɗo on sahabo en ɓe taɓinko en tuubi amma konngol feere wari wi ɓesdari man ɗo ɗum yerda allah seniɗo makka to nini allah seniɗo wi mi yerdi on mi sata tikkango on kay kalimawol may ɓe nanayi kalimawol belgol ha nder aljanna bana magol wa qila mudaafatul hasanati konngol feere wi ɗum sowaneki kuuɗe boɗɗe nastuɓe aljanna sowante kuuɗe mum boɗɗe amma ɓe yiite sowantake dow adilaku allah wa qila ziyadatu gurufatin min luluwatin ɗum ɓesdaneki ha nder aljanna man suudu ndu iggo e luluuri lahu arba'atu abwabin so a yiɓana konguɗi bakin nayni wonata nder ton yo ɗon man ɗo fu koɓe bolli haala ɓesdari man amma yiigo allah seniɗo ha nder aljanna ɗo allah itta wirgo hakkunde muɗum ɓe yimɓe gi'a ɗum ha aljanna go nda ɗo woni wa ziyada e ɓesdari ɗo aljanna wala yarhagu min hadis kama fi hadisi muslim bando wari ha hadisol imam muslim ibnu hajjaj ibnu muslim al-kusayri an-naysaburi rahimahullah wala yarhagu yaksa wujuhahum ma wata geese maɓɓe qatarun sollare tawadun ɓalewol ha nder aljanna ma wata geese maɓɓe wala dillatun wala tosku ka'abatun wala suno ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun ulaika ndaɓe yaton ma ashabul janna hindinaɓe ɓe hamɓe woni yimɓe aljanna kamɓe woni naadaɓe aljanna martina aljanna duumotoɓe nder aljanna ha foro e nder neema ɓe laatake kamɓe go ɓe beeli ha nder worugo aljanna go nden allah seniɗo wi hum fiha khalidun kamɓe man ɓe duumotoɓe nder aljanna man aljanna to nastama naye wooɗa mayde wooɗa nden ñaw wooɗa saɗirma fu wooɗa duumoto ha foroy a yi ha duniyaru ɗo kana a heɓata hunde man nde yottata banni a heɓata goɗɗo man mo heɓata iri banni no o yotti fuu no o welo o heɓiri hoyende fuu no o mariri hunde fuu yande go kam woodi ko o numata o heɓata yo amma aljanna kam heesi noon dani yimɓe aljanna kamɓe ɓe duumotoɓe ha nder aljanna go ha foroy allah seniɗo takkoɓe tagi aljanna man naadiɓe won wi ulaika ashabul janna ndaɓe yimɓe aljanna hum hamɓe fi ha nder aljanna man khaliduna ɓe duumotoɓe o wiyanno hum khaliduna fiha nden o wi hum fiha khalidun taqdimu ma haqqu tahir artirki hunde nde laati no kañum sakkitinte wonno to ɗo ka hollima kadi duumedan man ɗo keerol wala kadi ɓe duumoto ha foroy nder aljanna walladina kasabu sayyi'ati jazau sayyi'atin bimisliha والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار أولئك أصحاب النار قال الله جل وعلا والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها قرآن نين وني الله سنيد تولي عليهم الجنة وولوا عليهم بيت تولي عليهم كود بوت
o wolwa haala yimɓe kuuɗe kalluɗe o wolwa imanaku o wolwa islamaku o wolwa juldanku o wolwa keferaku ɗum seedata bana ni allah seniɗo ɗo haajoro yimɓe ha jam hakkilo suɓa kadi hefta ka hertoye heedata hanjum allah wi wa hadaynahu najidain min handi ɓi adama ɗo ɗate ɗiɗi laawol hayru ɓe laawol sarru suftago gootol nder ɗate man o tokko o allah seniɗo accinimo kanjum kam o sufta ba o suftirta ñamdudu o yiɗi ba o suftirta jaramɗam o yiɗi koɗam boɗɗam koɗam bonnuɗam ko ñamdu wondu ko wonnudu noon ha to ɗowtonago allah seniɗo nden allah seniɗo wi walladina kasabu sayyi'ati ɓen faggitiɓe kuuɗe kalluɗe harfum ɗum arfitaki ala alladina ahsanu na yiɓe yakam lilladina ahsanu no ɓe yaka ɓe mbowoni kamɓe kuuɗe maɓɓe woodi ɓe heeɓi aljanna ɓe bo arfitama dow maɓɓe aywa lilladina kasabu sayyi'ati woodani ɓen faggitiɓe kuuɗe kalluɗe amilu shirka ɓe huwi shirku ɓe ko nandi e mum keferaku ɓe torrukiji yimɓe dey kuuɗe goɗe yerdinta allah seniɗo ɗe allah yiɗa iri muɗum ɓeɗo kuwaɗe wa jazau sayyi'atin bi misliha allah seniɗo wi barjari kallungal ɓe yeru muɗum ase ha yimɓe mumini en goo kam kuwannoɓe kuuɗe boɗɗe kamɓe kaɓe sowante daga sappo ni bana kuugal ngal o huwi gootal go ha yaago temeɗɗe jeeɗiɗi e capayi jeeɗiɗi ha yaago temeɗɗe jeeɗiɗi ha yaago wala mo andi ndimgal man se allah seniɗo amma ha kuugal kallungal allah wi we jazau sayyi'atin bi misliha barjari kuugal kallungal ka ɓe yeru maga o huwi kallungal gootal ɗo gootal man tan o windante wala goɗɗum feere mo huwi kuugal bongal malaikajo windi daga to nufi kuugal bongal taw o numi huugo kuugal bongal o huwayni o windante bongal gootal timmugal to yetti o huwi o windane sappo ha yaago capayi jeeɗiɗi ha yaago temeɗɗe jeeɗiɗi ha yaago mola mo andi ɗimgal man se allah seniɗo nden to goɗɗo huwi kuugal kallungal gootal bindo ha winda oya jagorɗo malaika en ɗiɗo goo oɗo wiya muñan mo taw bela o tuuboto to o tuubi windanamo kuugal bongal ha nokkude man to o tuubaki kuugal kallungal goo gootal man noon windete kañum ka o sowantake a yi moƴƴere allah seniɗo ha sowango goɗɗo kuuɗe boɗɗe nden soyende sowango goɗɗo kuuɗe kalluɗe bo walladina allah seniɗo wi walladina kasabu sayyi'ati ɓen faggitiɓe kuuɗe kalluɗe amilu shirka ɓe huwi shirku kuuɗe kalluɗe ka limtade deydey ko a andi fuu ngam na ɗum shirku tan kuuɗe kalluɗe goɗe ɗuɗɗe keferaku ɗon nder ton shirku man ɗon nder ton ɓe huwi kuuɗe goo jazau sayyi'atin bi misliha mbarjaari kuugal kallungal ka ɓe yeru muɗum ɗum kuugal man gootal noon o windante nden wa tarhaquhum zilla kamɓe man ɗon maawoɓe zillatun tosku ha jazau sayyi'atin bi misliha asara bidalika ila alfarqi bayna alhasanati wa sayyi'ati o sappiri ɓe bolwowa ɗum ɗo seedigu sendirgo hakkunde kuuɗe boɗɗe ɓe kuuɗe kalluɗe falhasanatu mudaafatun bi fadlillah kuuɗe boɗɗe kam ɗe soweteɗe ɓe moƴƴere allah seniɗo wa sayyi'atu jazauha misluha amma kuuɗe kalluɗe mbarjari mum bana mum noon sowatake kañum kam adlan minhu subhanahu wa ta'ala nda adilagu kadi ha allah moseni e ɓagare wodani yo ɗon man ɗo kanjum kadi yimɓe feere mbi mo kuugal mum gootal on jaaɗi kuuɗe mum sappo kam o kaw halki kuugal kallungal to o huwi gootal ngal windete nden to bongal on o huwi bo gootal man fu sappo windete ɗum ni kadi yande dargal laato kuuɗe kalluɗe on ɓuri ɗuɗgo ha dow etuki kuuɗe maako o kaw halki nasalullah salamata wal afiya wa tarhaquhum zillatun toskuɗon maawoɓe ma lahum min allahi walanaɓe daga allah min asimin iggo e denowo o wi min ɗo zaida ngol ɓesdangol ma lahum walanaɓe asimin kanjum min asimin ɗo manin kaɗowo mo haɗata ɓe yangitego ɗo ha mo haɗata ɓe ha aldata yangitaɓe ɗo ɓe keɓatamo yo kanjum kadi ɗon man ɗo kamɓe on tuɓino kuugal kallugal go nden ɓe gari ɓe kuuwi to jotta kam yaake to yangada warani ɓe mo foti haɗa ɓe kadi kullama uksiyat wujuhuhum qitan kullama uksiyat ulbisat wujuhuhum
kala nde ɓorna sudda geese maɓɓe qita an taye bi fathi ta'i jabu qit'atin wa iskaniha ɓe hogo qit'a ɗo bo ay jus an yeɓre min allayli hibgo e jemma musliman ñiɓɓude to nini jemma waɗi jemma go wari ñiɓɓi ñiɓre jemma go wari hippi dow maɓɓe maɓɓi dow gite maɓɓe ñiɓre jemma to waɗino tan gite goo maɓɓaka ma nde ɓe gi'ata nden fayinte suddare bo ɗon dow geese goo fahin jemma wari ñiɓɓi to ulaika ashabun nari allah seni ɗo winda ɓe woni yimɓe yiite hum fiha khaliduna kamɓe bo ɓe duumotoɓe nder maage ase ɓe ato yimɓe aljanna duumotoɓe nder aljanna kamɓe martinama aljanna ɓe doni si eke heferɓe fuu ɓe marti toon to heferɓe bo kay bonde dilli he yiite yimɓe yiite kamɓe bo ɓe ronti si e julɓe goo fuu ha nder yiite man to nastanno goo ɓe duumoto toon hadisewol waddi kala gooto huuɗo maɗi ci'e ɗiɗi saare nde ha aljanna saare nde ha yiite allah seniɗo ka andi ragare man ha o tammiyaago kadi deydey to o laati kuuɗe maako booɗɗe yadake to wari maayigoɗo o holle saare maako nda saare maako to ni kuuɗe maako mbooɗa e nonde o tammiyaago ha muɗum ha yiite amma jotta nde kuuɗe maako mbooɗi nda saare maako nde o tammiyaago ha muɗum ha aljanna o dampane ñanande maako jaajirka ɓelɗi gite o waalo haa ɗo tawon hidde ko yande man to waɗi to noon ke feere bo kañum bo to waɗi jotta kam hay ko yaha ɗiite o holle saare maako nda saare maako ha aljanna to o nuɗɗininoɗo nde o nuɗɗinayi bo nda saare maako ha yiite nde o tammiyaago daga ɗon o dampe yanande maako ɓillamo nden dan jotta kam oɗo waali ɗon goo o dikkitinama dikka to dargal darayi to ɗon goo noyi ɓeyato allah seniɗo wi ɗum ashabul jannati kamɓe yimɓe aljanna kamɓe ka ɓe heeɓi aljanna ɗo ɓe mari ɓe roni ka ɓe roni si e heferɓe ha nder aljanna goo to nastanno ɓen bo ashabul naari yimɓe yiite ɓe mari yiite goo ɓe si e maɓɓe ɓe si e julɓe to nini nastanno yiite goo ɓe doni ɓe dilli ɓe nasti jotta kam kamɓe ko allah seniɗo wi hum fiha khalidun kamɓe ɗo ɓe duumotoɓe nder yiite man allah seniɗo mo tagi yimɓe kañum wi noon dey nde kanko wi noon a andi fakkat noon no ɗum woni wal mana alal ula kana asja'u llayli gaɗɗathum wa labisarhum ñiɓre jemma kañum wari jotta ka suddiɓe ɓorniɓe wala ha ɓe gi'ata ko ɗume ka anna jaza'an min allayli gasiyatuhum wa gaɗɗa wujuhahum yeɓre yibgo e jemma kañum wari jotta kam hippi dow maɓɓe maɓɓi geese maɓɓe wala eɓe giyata ko ɗumejo noon allah seniɗo wi ha aya gorka feere wujuhun yawma idin alayha gabaratun tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara wujuhun yawma idin geese yande nden yande ndey yande dargal waɗi kiita timmi ɓe dillan moye fuu hoota ha hootata wujuhun geese yawma idin yande nden alayha gabaratun sollare ɗo dow muɗum tarhaquha qataratun gototti ɗon suddi ɗum ulaika humul kafaratul fajara nda ɓeeɗo kamɓe woni heferɓe yedduɓe allah yo ɓe dilli kadi kamɓe ka ɓe duumoto ha pellel yangaɗa banɓe a artunoɓe bo kañum bo dilli duumoto nder belenga woni aljanna wa yawma nahsuruhum jami'an wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lilladhina ashraku makanakum antum wa shurakaukum فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون آيات الذين جنجي بكينيا بيد حندفو فإنجيكو ونها ما جاء الله سنيد أولي هذا مثال الدنيا أولي مثال الدنيا دو هدين الدنيا دو تيمور دو نبتا دو تيمور دو نبتا بو o holli kadi jam hakkilo ka ta solana ndu kadi ta hillitina ndu nden acca lahira ko duumoto ha poroy nden ɓaawa ɗon allah jeniɗo wangini oɗo ƴewɗira yimɓe ko huwata kam fuu ha dillo e saare kislam kañ joni ha ɓe nastoye aljanna to oɗo ƴewnira yimɓe bo ɓe tokkugo ɓe nuɗɗinki imanaku to tawama nden jotta kuuɗe laatata boɗɗe kadi ñalomare goo annabijo sallllahu alayhi wa sallam oɗo jooɗodi ɓe sahaba en muɗum bako umar ubnul khattabi radiallahu anhu fillani en o wi ɗon ni se goɗɗo wangiti tan
limse maako daneeje tan gasa maako ɓaleha kurum wala annduɗo mo bokko gotel nder wuro madina o wari o jooɗi bange annabijo sallllahu alayhi wa sallam o sugni koppi maako ha koppi annabijo hadisewol gongol ka wadde haala silminago amma gongol waddi o silmini dow wari man nden o wiyata annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wiyata ya muhammad akhbirni anil islam o wiya muhammad yeccam ko woni islama annabijo sallllahu alayhi wa sallam limtanimo darage islama jowi a seeɗa deweteɗo wala sey allah o seeɗa muhammadu nulaɗo allah a ɓoosa julde a jakka a suufa a hijja te o wiyata annabijo a gonɗi umar wi min hayɗini goɗɗo oɗo ƴama annabijo nden ɗo gonɗina mo o lori o wiyata kadi fa akhbirni anil iman yeccam ko woni nuɗɗinki gonɗinki annabijo sallllahu alayhi wa sallam wimo a gonɗina woɗe nde allah malaika en allah a gonɗina defte allah nulaɓe allah a gonɗina ñalowmare dargal a gonɗina hoddirore hayruɓe sharruhu o wi annabijo a gonɗi ha to o limti darage islama joyi ha gol bo limti darage imanaku joweego o wi ɓawa toon annabijo yeccam ko woni mbondi annabijo wimo mbondi ɗum a rewa allah seeɗiɗo bato aɗo yiyamo to a laataki a giwomo bandu oɗo yiye ɗo ka daragal gotal ɗon ɗum o lori wiyata annabijo yeccam haɓar dargal o wi ƴamaɗo laataki kañum ɓurata ƴamɗo andugo nde dargal darata o wimo yeccam alamaji magal o wi nder alamaji magal koɗɗo daña jawmum ha koɗɗo daña jawmum modi ɓe mbi dina islama feesa maɓɓita ɓerniji yimɓe mara sulaɓe mum to ni sulaɗo dañani jagorɗo ma ko ɓiɗɗo ɗo hay woni sulaɗo go ba dañi jawmum ngam ɓiɗɗo ɗo dari ha darde mo mari koɓe sulaɗo go to nden ɓe wi hadisol man wadde rabbata mo dañi man ɗo ɗum debbo on ɓe wi duniyaru wonna wartaɗata fotay fuu a sey ko ɓe yigo gueɗɗo allah yiɗi nden fayinta o wi yeccamɗe alamaji magal nde o wimo bannigo o wi noon a yiya waynaɓe talaka en ɓe ngala paɗe ɓe ngala limse ɓe ngala jawle duroɓe baali kamɓe mahata mahale juutɗe fof ɗon go ɓawo ko se goɗɗo go dilli tan umar ibn khattabi radiallahu anhu wi ɓawo toon jooɗimi balɗe tati o wiyata ya umar a taddirimani sa'il an umaru a andi moye woni yamɗo wona umaru wi gaala allahu wa rasulu alam o wi qultu llahu wa rasulu alam mbimi allah e nulaɗo ɗum kam woni anduɓe annabijo wimo fa innahu jibrilu atakum yuallimukum dinakum malaikajo jibril on wari ɗo andina mon dina mon ayi allahu yadu ila dari salami sige allah ɗo ƴownira ha saare kisɗam ɓe imanaku ko ayi darage islama joyi gari darage imanaku joweego gari darangal mbondi gotal wari alamaji dargal wari na hodde dina goɗɗo woni ɗon andugo ɗum kutinana be majum kanjum on tokkago laawol imanaku go ko sabbibinta yara goɗɗo ila dari salam nasalullah salamata walafa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi